Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Musidɓe an julɓe, en fotti hannde kadi laawol kisal ɗo fii yewtugol seeɗa ko himmi fii needi ɓiɓɓe men ɓen. Yen anndi needi ndin ko karamokooɓe men ɓe waaji ko heewi ka duɗe, ka juulirɗe, e yen etaade fii mum. Kono en fof yen reeni kadi needi ɓiɓɓe ɓen, en waawaali taw weltorde ko beru ko waɗaa kon. Ɗum noon addi hannde min lan yewta seeɗa e lasiliiji needi, fii yo ɓiɗɗo ne'o wonaa say o jibinaa fuɗɗete. O vidiyo ɗo ko yewtugol on ko honno goɗɗo ne'irta ɓiɗɗo hara hay o jibinaaka taw. Woɓɓe noon sikkay ko yewtere feetuɗo, kono koko joli e binndi heewuɗi, binndi jannguɓe, annduɓe fii needi, annduɓe fii neɗɗo, ɗum woni tippude mum. Haray yen anndi no woodi yoga e piiji ɗi ɓiɗɗo on ronata mawɓe ɓen. Yen anndi piiji buy goɗɗo no waɗa battinoya e jiidi makko ndin. Hara ko o watta huunde nden, o mara ɓiɗɗo, kono o jibinoya, ɗum battinay ɓiɗɗo on. Sa defiri ñiiri maa ndin ndiyan tuunuɗan, ɓawluɗan, battinoya e ñiiri ndin. Kala ko waɗɗa en amont yaltitoyay en aval. Telemma ka needi ɓiɓɓe ɓen kadi, haray kala ko on tigi waɗi kon avant no waawi, sinaa Alla sali, yaltitoygol e ɓiɓɓe ɓen. Fii ɗum noon, haray ka vidiyo ɗo en yewtay toɓɓe ɗe tawata ko ɗe très important, telemma ka faalaaɗo ne'oyde ɓiɓɓe mum ɓen needi labaandi. Haray yo fuɗɗo taw toɓɓere aranere nden, ne'ugol hoore makko. Ko honno tagaaɗo ne'irta hoore makko? Yen anndi d'abord wondema needi ko ndi jonneten neɗɗo. Kono yen ne'a kulloy, ne'a bare, ñaari, ne'en onno na'i, be'i, baali. Ka portoɓe ɓen, yen anndi ɗo ka wonɗen ɗo, laboranten ɓe ɓen no ne'a ndombi. Kono faydi sa ne'i kullum, haray ko service faalaɗaa yo kullum kun waɗu après. Ko ɗum waɗi sa ne'ira kun. Ma ɗum a waɗay tun waañugol fella ñaama, ma hetugol ñaama. En anndi ko nagge ne'ira ko fii ɓiraaɗan ɗan e teewu ngun. Ka jooni non, ko honɗum goɗɗo ne'irta neɗɗo? Woni boobo, woni njano seeɗa. Ko honɗum goɗɗo ƴettirta énergie mum on fof ne'ira goɗɗo? Ko fii honɗum? Haray woɓɓe ne'ay goɗɗo haɓɓito ko yo wonan ɓe maccuɗo après. Kono na fii ɗin ɗon piiji fof wonɗen yewtude ɗo, haray ko wonɗen yewtude ɗo ko lasiliiji needi ndin, ko honɗum woni ɗaɗi needi ndin, fii yaa waawu ne'oyde ɓiɗɗo ma on needi ndi faalaɗaa ndin, haray no woodi ɓaawo mum piiji ɗi duwaɗaa waɗde. No tawa e mum toɓɓere aranere nden, tagaaɗo on no duwaa tawa ne'ude hoore mum. Ya duwaa yiltitaade, reforma hoore ma, jonna hoore ma needi ndi faalaɗaa yo ɓiɓɓe ma ɓen heɓu ndin après. Yen anndi tagaaɗo kala no mari wonki, ko ki waɗi himo yiilaade ka hoore leydi ɗo, sabu yurmeende Allah. Kono yen anndi e tippugol binndi waaliiɗi ɗin ka Qur'an, wondema wonki ko yamirayɗo neɗɗo ko boni tun. Hay ka moƴƴere woni, wonki kin ko yamirta ma ko boni tun. Inna nafsa la ammaratun bissu. Wondema wonki kin ko yamirayke ko boni. Haray non ko honno gerdata waawa wonki ma kin? Sa waawi wonki ma kin, haray a waaway kala neɗɗo mo fottuɗaa. C'est-à-dire, a waaway, sa convaincu hoore ma, a waaway convaincude mo kala. Kono an tigi sa waawaali taw hoore ma, a waawaali convaincude hoore ma, a waawaali ne'ugol hoore ma, anndutu a yani, a waawataa ne'ude hay gooto. Na feere non ɓiɗɗo ma, a waawataa ne'oyde mo sa ne'aaki an tigi. Jooni non si goɗɗo woni haa woni mokoba, haray taw sabbo hannde kadi goɗɗo yo ne'u mo. Haray hannde kadi ko kanko tigi, si o immike, o dartike wonki makko kin, o ne'iki haa ki jibbilike, ki jibbilanike Allah. Yen anndi na ko weli fii. Sabu na wonki kin, wonki kin no mari ballo. Ballo mo tawata torike Allah yo accu mo ka hoore leydi ɗo pour unique chose, majjingol neɗɗanke. Ko hombo woni on? Seytaane. Kanko e doole makko ɗen fof, kanko e ƴoyre makko nden fof, kanko e pehe makko ɗen fof, o wi'i accan ka leydi ɗo. Min kadi, ɗo yo darngal ngal daro. Taway ko seeɗaaɓe ni naatoyta aljanna. Ko o woni ballo wonki men kin. Jooni non ko honno dartorta mo? Sa piirudude e goɗɗo, tawata kanko mo mari ballo. Haray an kadi ko ya eto woni, etoɗa heɓa ballo. Ɗum noon na biro ma wallata ma e ɗum. Wona baaba ma wallata ma e ɗum. Ko wallata ma ɗum ko Allah. Ko honno gerdirta Allah walla ma haa waawa wonki ma ki? Duumo e janngugol deftere makko nden. Sa janngude deftere makko nden, haray tu es en communication avec Dieu. Yewtude e makko ka Qur'an. Juulu ɓatoɗaa mo. Toro mo peewal. Toro mo, ɓay ko kanko woni jon doole, yo eto o walla ma, o waawa wonki ma kin. Tuma kala nde waawuɗaa wonki ma kin, haray a fokkitanii fokkitande laɓaande fii ne'oygol ɓiɓɓe ma jibinoyteeɓe ɓen. Kono sa waawaali wonki ma kin, ka wonɗaa ɗon suka, avant nde a resude, anndu a waɗi un faux départ, kala ni, haray si Allah walloyi no gasa. Kono en fof en faalaaka si avion on no immaade, o waɗa faux départ. Ka ko ɗum waɗi, enen kadi sukaaɓe ɓen, woni worɓe, woni rewɓe, départ fii needi ɓiɓɓe men ndin, ko ne'ugol hoore men. Etoɗen waawen ɗum ɗon si fokkiten. Hara en heɓi ko wiyetee départ labaaɗo. Sen iwi ɗon, en heɓi on départ ɗon. En yahanay toɓɓere ɗimmere nden. Ko ɗum woni ɗum suɓagol sonnaajo. Suɓagol sonnaajo no battina e ɓiɓɓe jibinoyteeɓe ɓen. Sabu naade makko ko Allah waɗi kon, o yamiri Nelaaɗo yo yamir en, wonaa nii tun, parce que Nelaaɗo la yantiqu anil hawa. O wowlirta piiji hara ko mbeleeɗe tun. Ko o yewtirta ko haray nafoore moolanaande no e mun, e ko no lugginirɗa ganndal ngal e toɓɓere nde wo yiitirɗa nafoore wonde ton nden. C'est-à-dire nafoore konnguɗi Nelaaɗo ɗin, nafoore nden hatta kadi wowlaa ɗon. Ñande bee sa yurnitike e majji, a yi'ay nafoore heyre. Tippugol e ɗum, suɓagol ɓeyngu maa suɓagol moodi, yo jamaa on wattan yila. Yen anndi ko fewndo ɗo, ko fewndi fewndo ɗo, si goɗɗo suɓoto ɓeyngu maa o suɓoto moodi, ko o ndaarata, ah, il me va bien. Kono lannditi hoore maa, si tawi ko on faalaɗaa yo wonu baaba ɓiɓɓe maa ɓen. Lannditi hoore maa moƴƴa, o mo faalaɗaa ɗo, ko o faalaɗaa yo wonu neene ɓiɓɓe maa ɓen. Sa lannditike on question, a jaabitike an tigi an e wonkii maa kin. A taway hino woodi ɗon ko duwaa taskeede. Sa yiltike e Nelaaɗo mo tawata ko qudwa, ko ñentinteeɗo, ko wonu o yamiri en ka suɓagol ɓeyngu maa suɓagol moodi. O inni onon sonnaaɓe mawɓe mon, si arii on gorko julɗo marɗo jikku moƴƴu, o lanndike on dewgal, o lanndike ɓiɗɗo mon dewgal, resinee mo. O wi'i onon worɓe, debbo no jommbiree piiji nayi, kono min on Nelaaɗo, mi yamirii on jon diina kan, ta on jommbir debbo, sinaa si on heɓay maloore, sinaa si on heɓay maloore ko yo on jommbir sonnaajo on, hara ko sabu diina makko kan. Haray ɗon juuɗe mon ɗen tonngike. Haray ɗon on heɓii keye. Kono si tawi ko debbo faalaɗaa, maa ko moodi faalaɗaa, naa neene ɓiɓɓe maa ɓen, ɗum haray a waawi yommboyde ko heɓuɗaa o, ko faalaɗaa o. Mais sa heɓay batte moƴƴo e ɓiɓɓe maa ɓen, a suɓoray no Nelaaɗo yamir maa non, ya suɓoro moodi e ɓeyngu. Yen anndi en fof, Umar bun al-Khattab, nde o laamino julɓe ɓen, o woni Amirul Mu'minin. Yen anndi mo marno jikku. Ko ɗum woni ngun jikku, si niɓɓiino, jemma on muutike, o jindayno ka saare Madiina, o heɗito, o annda ko wona yewteede e hoore makko, si mo waɗde ko boni, o sanja, o watta ko moƴƴi. Naa fii waggol yimɓe ɓen honno yahugol ndaara ko ɓe jokki ka cuuɗi maɓɓe. Wonaa kamɓe o yahi ndaaroygol, ko hoore makko o yahayno ndaarugol ka yimɓe ɓen. Ko honno yimɓe ɓen innata mo? Ko honno yimɓe ɓen ño'ata mo? O ndaara on ella ɗon o itta. Yen anndi en fof Umar mo tawata yahayno lanndo yimɓe ɓen, est-ce que hila luuɓude naafiqiyaagal? Donc, ko aaden yiɗunooɗo chaque fois réformugol neɗɗankeyaagal makko ngal, réforma jikku makko ngun, réforma hakkunde makko e Allah. Yen anndi o yawno ñande goo himo jinda ka saare Madiina, o jentidi hakkunde jiwo e neene mum. Neeneejo on wi'i, "Ɓeydu ndiyan ka kosan." Jiwo on wi'i, "E, neene, ɗum moƴƴaa goy, ɓe haɗii ɗum ka maaki, laamu ngun haɗii ɗum." Neeneejo on ruttiti mo, jaabii mo, wonde ma kede non laamu ngun no reeni en ka suudu ɗo. O wi'i, "Kono si laamu ngun reenaa en, Alla kan no reeni en." Umar feƴƴi. Ɓay weetoyi bimbi, o ƴettoyi ɓiɗɗo makko on, o ari, o wi'i, "O jiwo weliima." Jiwo on, ɓe fotondiri, ko on jiwo o ƴetti, o okki ɓiɗɗo makko on. Ɓay hari ben jiwo on maayi e jihaadi, ko kanko woni waliyu jiwo on hannde kadi, parce que ko kanko woni lanɗo on. Yen anndi ko ɓiɓɓe ɓe on jiwo jibinannoo ɓiɗɗo Umar on, ko honɗum woni, ko honɗum ɓen ɓiɓɓe wonoynoo kamɓe e taaniraaɓe maɓɓe ɓen. Awa an kadi, wonɗo suɓaade moodi, suɓaade ɓeyngu, anndu wondema ko ko wonɗaa suɓaade ɗo battinoyay ka ɓiɓɓe ma. Donc, watta yila moƴƴa ka suɓagol. Ɗum ko nde wonnoo toɓɓere men ɗimmere nden. Toɓɓere tammere nden, jooni a suɓike ɓeyngu, a suɓike moodi, on jombindiri, on wondi. Maakude, yewte, ko honɗum faalaɗon, ko ɓiɗɗo hombo faalaɗon? Yen anndi ɓuri duuɓi 50, Annabi men Ibrahim, alayhi salam, mo toraade Alla, "Alla okkoran ɓiɗɗo, Alla okkoran ɓiɗɗo." O holli Alla anniye makko on, o tori Alla ballal. O tori Alla boobo. Kono ɓay o duumike e mum, o taƴaaki, Alla okkori mo ko ɓuri moƴƴude e ɓiɓɓe annabaaɓe. O heɓi Ibrahim, o heɓi Ishaq. Ɓe fof yen anndi ɓe woni annabaaɓe, ben annabaaɓe, maamiraaɓe annabaaɓe. Ɗum holli wondema ɗo yo nanngan jiidi, an e ɓeyngu ma yewtee ko honɗum anniyiɗon, ko honɗum faaliraɗon o ɓiɗɗo. Tawi an gorko on ya faalaa ɓiɗɗo ko remplaça Lionel Messi ma Cristiano Ronaldo. Ɗum kadi no ton. Sa faalaa yo ɓiɗɗo ma on wonu grand leader, ɗum kadi no ton. Kono toro Alla, ɗii du'aaji faalaaɗo ɓiɗɗo no battina kadi ɓiɗɗo on. Sa torike Alla, okkoran ɓiɗɗo barkuɗo, jokkuɗo diina, nafoowo jamaa on, du'antooɗo lan ñande mi feƴƴini. A jokki, a duumike toragol ɗum, Alla ko ɗum okkata ma. Anndite, Alla alaa ko waawata. Kono yen anndi si goɗɗo sowaama ka balɗe 40, wonki kin soorete e ɓalun kun. Ko ɗon o winndante ko heɓata mo e ko o heɓata, e ko honde o maayata, e ko honto o maayata. E si tawi ko o malaaɗo, e si ko malkisaaɗo. Fof winndete ɗon, programme on lanni. Bikki on fele, ɗuma on yoola kattiinde makko. Jooni non, sa torike Alla e duŋayee makko, ɓay ko moƴƴo, okkoowo, ko kanko wi'i, "Toree lan mi okka on, toree lan mi jaabinana on." An e ɓeyngu ma, ko ɗum. Yahee gundoɗon Alla jemma, innon Alla okkor men ɓiɗɗo barkuɗo. Ɗum no battinoya e jibinteeɗo on tuma o jibina. Alay non, enen yen weltindii ɗum. A nanay tun kaari ƴetti reedu, kaari jibini. Ko watte kon avant ɗum, c'est-à-dire du'a, du'aaji toreteeɗi ɗin. Alla okkoran ɓiɗɗo mo tawata seytaane heɓoyta doole e makko. Tawa buy watta sifa ɗin piiji. Onon sonnaaɓe, onon jooma ɓeynguure, anndee du'aaji mon ɗin. Avant nde on fuɗɗaade fii ɗaɓɓugol ɓiɗɗo, no battinoya e fii ɓiɗɗo on kadi. Imagine on goɗɗo immo tun hande inna ilan faala ɓiɗɗo barkuɗo. Kanko tun o anni o ɗaɓɓoya. Ɓe ala ñamete, o ƴetta ñamete. Ma cuggu ñamete, o suuɗa, o okka ɓe hala o wowlanali ɓe wus. O wiya, "Allah, ko mi waɗiri ɗum ɗo, ko ɓatagol ma, toro ma Allah, ya okkoran ɓiɗɗo, tawata ko barkuɗo, ko marɗo needi, ko mo tawata yangatalan. Mo tawata needi mum yangatalan." Hala an tigi a okkoray mo tigi tigi tout fini. Kanko e needi makko fof o arda. Wano moƴƴuɓe ɓen. Allah no wawma jaabinande sifa ɗum kadi. Ta wondu toragol ngol ko Allah okkoran mbuuɗi, Allah okkoran ko min ne'ira mo. En andi o arda e arsike makko on. Kono no woodi ko tawata ya waawi mo waɗande. Andite wondema toragol fii ɓiɗɗo, toro no faalira ɗon non, anniyo ɗon ko faalira ɗon ɓiɗɗo kon. Ɗum no battina e jiidi ndin si boobo on jibinaama. Ko ɗum ɗo wonno toɓɓere tataɓere nden. Haray non hilan lando kala moɗon ka wontiri. Ene ko sabu honnu faalira ɗon ɓiɗɗo? Est-ce que mo kala e mon landitike on question ka wonki makko? Ko nun o faalira wonki? Ko ko remplace Lionel Messi, ka ko ko wona imamu ka juulirde, ka ko wona nafoowo bolonda? Haray lan accida on e on question. Mo ɓe mon yo waawu taskaade, miijito, sabuna koye miijitagol ngol haqqille ɗen heyɗata, ɗe hesiɗiɗa, ɗe wona kese, fii yon waawu anndude ko fewndi kon, yon waawu ƴettude ko wiyete kon les bonnes décisions. Haray, bi iznillah, en ka sa'aaji arooji ka laawol kesal, inchallah. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن